onon namdotonoɓe ɗum ari ha yetti agence immobilier Thiabibi ko agence mo ceerno Bocar Kane ardi kalɗo jiɗɗo terengaji walla galleji pewɗi agence Thiabibi ari koye bandiraɓe ummuɗe kulikuli natti fayere natti agence Thiabibi laɓɓini fo saabu ari gam wallude men e hebde galleji ina ɓuuri fewirde e weɓɓirde fo mbiɗ min ɗon de Anne Mariste kalɗo jiɗɗamen hebde yo noddu heeɗiɗo numéro aji 77 411 95 68 77 685 63 47 walla mbaɗa 77 515 62 74 tawi toon to France gonɗa a waɗat 769 03 83 78 agence Thiabibi ari gam hollude men lawol ngol. Que ce soit la première et la dernière fois, on te fait un galam café. Anani ko kalmami ko do fimu gol café addani mo do adduma do ko defte hirande e battari. Anani? OK? Allô? Allo Nene. Hulay na mbaɗɗa? Mbaɗɗa aɗa selli. Hulay wat feere ngarta. Nene honno gartirtumi taw ko gaddigam ga ko réglan taw. Wat feere ngarta Sénégal sirani artu hulay suko nanat. Mbimi wat feere ngarta neɗɗo nanat haala jignaɗo mum sa nanani haala jignaɗo ma manan haala jinneji hulay artu. Adduma ga ko wona arjititto ɗum ko haala mawɓe wona haala sitade wat feere ngarta gila ma nandi hen ko welanima wat feere ngarta ɓiilam. Nene mi wawa artu taw mi réglan ɗum ha para. Wona gawa ko gilal ko ɗum wona an foti reglu ɗum ko mawɓe foti reglu kono wona an wat feere ngarta. Nene mi wawa artude. Nene mi wawa artude. Ɗum ko jiɗɗa? Ko addi kam ko hami régle ɗum ha para mi fuɗɗo artude. Adduma ko mi wima an wona an regla ɗum ko min mawɓe kellifaɓe o regla ɗum wat feere ngalta gila ma nandi hen ko welanima ɓiɗɗo yo won place ɓiɗɗo ɗum ko gueɗe mawɓe wona an regla ɗum wat feere ngalta. La ilaha illallah. Ode ko biham. Allahu akbar min to paadu men ngel cukolel. Min de feeram boni. La ilaha illallah. Moda haala mi gaynana waɗi kam raccroché. Allahu akbar. Min de adunam boni. Yamo jogori yarude ni tan. Anda to paymi anda to kuccumi.
Yili matana yita ada dum yaltani gallo kam ala koy ko yilade mi ha tampumi tagi mi arde mbere namdoma kono non mi yehi codo mi dum nan do en so tawi ni jari wattude kadi jango inshallah so mi ari mi yaani mami yami sodo dum ha mawno ar jarani ko buri dum non ko non tan okay a jarama ko non yo Allah yo mo majjal ok merci mona dillade dilla do kadi arti hakkille ma dillade mona dill ko dilla do anda suko biyo mona dill papa an ko non tan may ko ana wada woni biddo tan o po deje yo arbu jamni ça c'est trop man o arde papa o kam diam ndiyam ndiyam bubbam wala ndiyam wullo ndiyam bubbam aɗa andi ɓe mbino mawdina ɓiɗɗo te mi yiɗa tampude so miɗa jibino addanan gurdam seeɗa ala problème ay wallahi papa merci mon cœur chéri. Merci beaucoup. Merci chéri. Ok chéri. Je t'adore. Il caprice. Papa. Ko woni kadi? Ono kam ko no sofi jinmi ko mant. Chona mant. Mat. Ono kam ko no sofi gilu subaka. Yeno to mi yilo to madde. Ni safani me tan. To mi yilo to madde mi. Do sa yelti do Italia tan dañal mat. Yeyo be nan ton haaki. Yeno modo kilifaado ko min mi ha bowol mi yilo madde. Ande ma ci ko won. Ati ko. Modo kilifaado. Dum do ma fawi mi do. Wana min me ka miijono ka dañde aduna so mi addanima ɗum kay ka poddo dogde ha maya sonno madde papa ala problème watti mi yaha mi yilo madde wotko yaawi noon ɗum kam kono nden somi yahi noon mi soodat 1000 francs walla 2000 moftamo ga ala problème waddor hen ma seeɗa ni ala problème. Merci mon cœur. Ay eso kalawol. To neɗɗo wina naññe mis booɓa tokos ma tawon ɗo.
galle men galle en ɗam waɗaɓe on calminama on juurama de on neldama duwaw kadi onon galle o hannde ne yeewi toro Yaya Hussein jalte dawdel en koddel en jalte galle o ne yeewi jalte yimɓe jewta soppo jolo en ɗam waɗaɓe hande ɓe jippaki hande galle o hande jippaka haydara daro mi laawaɓe jippoyi mi jewto way ko noon tigui enɗamam waɗami jalte ko dello ya bismama e galle he yam bisimilla ma hande ka koɗo janggo noon ka bismotoɗo so Allah jaaɓi goggo kadi waɗi vocal eyi moro kam mi jooɗo an ɗum kalta waɗi kam vocal an mbaɗɗa goggo min bonnuma vocal tawde kono mi sippirmi o joni wat vocal ala goggo amara mbeɗa waɗa vocal Allah nanan ta min bonni kay wupre mo mbaɗa vocal ona ala yacciri noon ça va ok ça va bien ko mbaɗɗa tampe ene wuli de goggo ɓe balɗe noon ɗiɗay projet mawɗo baɗo noon ɓe balɗe fayani somi ngabbi ɗum hewani jippade eyyi min kam mi ƴewtidima ɗum ɗo sika ngabbi tan a yawata jippade joni ko jamma jippotoɗa joni gonmi koye stratégie ƴewde dame holngal damal mbawanmi natira tan ha Aissa yiya boyo Aissa yi hono kadi wiyeteno Beyoncé addi ɗum ɗo ha yeeso ma eyi inde nde jejjitno aɗa andi mi addimo ɗo tawani ɗo Aissata eyyi ñanden Aissa ko jaltuno joni noon gonmi koye calculde hol yon jour Aissata waro wonde ɗo tan mi bifto boyo mi fukko ɗum ɗo yeeso makko beele ɓerde nde no metta beele o daña metta o daña déception o anda gorko mo acci gorko boɗaji mo acci o goɗɗo heeɓi ay amadam ko welma hen to ɗum fof jarani ɗum hen neɗɗo soko yiɗima yo yiɗma saabi Allah neɗɗo soko natti yiddema o kala yo jokko haaju mum ko goto wi noon an ɓuuri yetnede an aɗa yanana Aissata yiɗinomi yiɗinomo gonga walla wona wallay yiɗinomo holko wakli Aissata ko ɓalayal ngal arte galle ko ɗum wokli ɓiɗɗo Allah anne hoto wi noon ina wawi won sikkanno ko jiɗɗoma taw on fond kanko o yiɗanoma o yeehi ha andine o yiɗama ina wawi wonde min ko mawɗo kilifaɗo min ne garmi ɗo nde mbatmi ko stratégie takkam hakke mi ɓerde booyo gonga walla wona a tampino hen trop wona wallahi aɗa wiya mi war 16 cukalel funte mbeɗa funta mbeɗa waɗa nabbe mbeɗa waɗa tong ha boyo yo loofimi nawami resto nawami boîte nawami dancine jaggay bahelam he wiyami bébé wona aɗani kala mbiɗo ɗon wuuro bébé fof mi ado Allah e balɗe ye leɗɗal gonga walla wona kay ƴettata somi jaɓɓi bébé ko Allah e Aissa omo wiyami noon ɓerdam no ɓuuɓa te haɗande an wona bébé gasi tan kono yidde nde tagui mi jaɓde bébé o malgré kaw tan waɗi foof ko waɗi kadi so kaw accuno toon ɓalayal ngal yasin jiiɗa heyrode inde makko so accunomo to nde suuti nde wona toon ha mi waɗa mariage am mi waɗa limde mère wona limde miyel limde miyel mi nawa boyo toon hay so ami inna afam o fuɗɗo fukkude ɗo yaasi nden so ari ala ko wawi hen nden ma ɓoyde nden ɗinka ma ata inna afa ma mbiɗa eyyi yasin ari détourné ɓinguel ngel bonni hakkille boyo salti kam fes joni haɗen hono mbatta aduna kam kala ko jiiɗa ɗo ko seese an kanko darnoma ha yinma nawma resto nawma n'importe où a faami ina soɗanma comci fof mi yii fof ɗo tawi kam a faami joni yeehi ha hollima ne natti yiddema muñira Allah guiɗela gogo acci muñira Allah an noon gogo an noon an a watti hedde banggue nanude non an ko Aissa keeɗaɗa tokara mo jagganɗa koyngal kalden goto ko woni muñira Allah ɓeɓe guiɗoñam ɗiɗoñ kon homo ɓuurmi yiid an woni wotere nde kanko woni wonde nde nde am nde wattiɗo seeɗa tawi gonga nde am nde kam watti mo ɓuuri ɗum ni eyyi joni ko honde hen woni indema ñamre nde ennamma haɗa suusi Allah raara homo woni hen ndema min woni nde kono safo ɗo sani safo mbaɗanima anda lojoto mi anda a funti hoorema raar an woni nde soko mbiɗama raara yi ko ni mbaɗanmami kanko soko mbiɗɗum raara ko ni mbaɗanmi ɗum wona ɗiɗi walludemi eyyi jinmi ballaka mi Beyoncé Beyoncé eyyi Beyoncé so ara Aissata yiya min ñaaƴa yeeso mum anda boyo ay what time is it d'Amérique no in don't leave the sitting time anda boyo ko you know aduna ngare amadam boni foso kam eyyi joni iska an miɗa andi a yiɗa suko debbo holi on hen Beyoncé woto bonno dilo woto ala en jewtan ko ɗo minoma tan woni ɗo an a holliri e nder haala ma an a yiɗa Beyoncé yiɗɗa ko Fatima
Aisha togora anan joni an ko taki mbiɗa kanko jiɗɗa happara jiɗɗa funtoɗo oyo joni oyo e nder haala ka soko yiɗima hen no a hono mbatta ɗum Olen so yiɗi kam Beyoncé mi anda Beyoncé so yiɗi kam mi yiɗa ɗum min Fatimata min ɓuuri antude ɗum bon min jinmi ko kala ko hande stratégie ko yo ɓerde makko bon yo ɓerde makko huɓɓo woto dañ ko welimo e am toujours o yiya ko goɗɗum wadde an tigirigui a yiɗano ɗum ay neɗɗo bébé sika yiɗi ɗum a yiɗata ko metti ɗum a yiɗata ko muusi kanko noon ko welata ɗum tan hen kanko waɗani ko metti ɗo o woppin way an yiddema ha joni nani e kokko no ayi bon laisse tomber bébé non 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 madame non non gogo madame non non madame moto waɗam ni annene ay min kam mi borama koyo hakkunde nano tan e ñaam neɗɗo anda ni ko rewata walla ko ni ay Allah faabo ɗe kam ayla Amadou ay waja Amadou Allo Gede nama da Alsel Badai tambari Jawon to Lawai Tanjara na ha Alkabi Allah ini dan dosa ya Betul betul doa jono kudo dosa ini kayak itu paling di sana Ajon ko hen gondon min mbiɗa sikki hanki tin ɓari nanani mo ɗeɗo baldidma hokkol be kono nde hew ndeɗa joni miɗen hen ha joni aɗani hen joni o tan hen ɓe haatin ko probléme haalani ɗen ko waɗanani tan hen landa minen ko gonɗami ɗo ha joni minen ɗo mi jippaɗi ɗomi eyyi andi min kam mi salahi mi wiyata neɗɗo oto wadde malla goɗɗum par ce que yimɓe wonɗo fof mbaddam kono kam mbasitumami tan ko gueɗel gotel neɗɗo kala kaɗa wadde ko waɗi fulla mbadduɗa kadi ko waɗi dalilu taw kadi ganduɗa so tawi a namdama yato ɗum ɗon ko mbaddeɗa ko ene jari malla jarani ko ɗum tan woni ko kalantumami wona noon neɗɗo haaɓe ha kar neɗɗo haaɓe ha para ara jooɗo wasa haalande yimɓe ko yimɓe nanata neɗɗo kala kene wadde yo wadde ko waɗi dalilu ko ɗum tan mbawi wiidem eyyi min kam mi haaɓe tan ko waɗi dalil ko ɗum tan mbawi wiidem neɗɗo sa haaɓe tan yataw ko haare ganduɗa e wande dalil dal so tawi joƴƴinama yataw no wawi haalde ko ganduɗa ko yimɓe ne nana ko natta e noppi ko ɗum tan mbawmi wasayadem mi salmini en tout cas no hawni en fait ko arno ko pour liggade galle nde o yetti nde min mi tinano ni déjà won ɗon jour goto tan jippimi taw momayi waañi Tidiane je te jure min jiimi cukalel ngel automatiquement j'ai perdu le contrôle ko joginomi e juuɗam nde ko fof sa bon gila nden je peux dire que peut-être Yacine wala caɗele e on bange par ce que o jannginoɓe ko hewnoɗo heno ko e situation uji ɓenniɗi ɗi fof o jangi hen no feewi mais probléme o ko Zara kam way comme no défenseur tan e neuf je te jure cukalel ngel noon mi annda holko jiɗirɗa Allah waɗi tan jinmomi saabu Allah e nelaɗo muɗum mi o jiibi galle machallah galle fof jiibi somi tiiɗani no feewi
je peux dire que tout ko jàmm tout ko ñam ñalaw ma wala c'est plus fort que moi je te jure c'est plus mi andi noon yoro affaire o welata ɓe ko kamɓe affaire o welata e ɓerde aɗa andi welataɓe woto naat noon e caakan so tawi aɗa yiɗi cukalel ngel wat feere resama par ce que an a wona neɗɗo fotude nadde e caakan fotude nadde e caakan c'est vrai c'est ka responsable mawɗo so tawi noon aɗa yiɗi suko wat feere oui parce que amin jogui droit resde ha rewɓe nayo mais pour l'instant pour vous dire vrai mi anda taw mboɗo yiɗimo mboɗo horsenimo mais quand même somi yeehi ha mboɗo décide pour natde hen mboɗo andi horam wona mboɗo nata hen pour affaire de caahan nen ou bien ko wayno nen par ce que ɗum ni jigani mini mais c'est tout juste somiɗo naata hen kam mi resama somi felliti mboɗo naata hen mi resama ɗum kam mboɗo andi ɗum mais pour l'instant kam wona ɗum mi patani ɗum dal pour l'instant mi anda noon janggo e jangol ko ala copain a waɗat an mbiɗa andima ala ko mbarodi kam somi felliti kam haydara haydara nanguera kam kono faddami nan mi resa deuxiéme sa waɗa troisiéme e ko caali ko tan woni ana haalata ɗo en haala ɗum min noon mi yiyani ha joni nder dabba mi mi yiyani ha joni oji ɗene bo wojo hoorema seede allah wojo hoorema jokkita feere ma duusa jam mi yaha e dow jam mi yiɗa probléme mi heɓata deuxiéme e ko tijani sibu allah aɗa wat troisiéme min kay wat feere mi heɓa deuxiéme aɗa wawi sens de sujet mbiya wawa sens de sujet o nonata mbimi sibu allah sans sujet a copain aɗa walla akarɗal lembel wona ko ma ani sa heeɓi 3 wat feere mi heɓa 2 Ça va? Comment vas-tu? Elle sait. Moi, je n'ai pas de ça va? Ça va bien. Mana kan parler de Kéo? Ala mi tan fay. Ah, moi, je sais bien. Elle sait non là? Wala mi sey. Parler de Kéo tan Moussa. Tu es pas hande? Kante ko ver mi sey te ne fa. Ah, même c'est Kéo. Ma fille pas hande. Mu ji daagi mu tan wadde. Merci, mon frère hande. Machallah. Ça va? Ça va bien. Yalla. Mamu. Ah, vous devez vous trouver là? Min mani mummi. Mali. Koto ni Mali? Yo. Yoro. Bi ma do won bi ma ba mo. Nena tomu. C'est bien ça, machallah. Yo ko batalo? Min on alhaali goto adduno kam ɗo e Sénégal. Ko mission mawɗo noon ɗum ɓeydi ko battunoɗi. Alhaali daña sohla hakkodiral liggo? Eyi aɗa ko ma liggoɗade poɗɗa gañade hunde daña kalis sa liggaki a dañata ɗum ɗum tagi ƴettu décision liggani hoto ko gañimi pour mission ko addiyam ko mi wawa ɗum wadde accomplir. Ah, c'est bien, ɗum moƴƴi. To woɓɓe garanto ko dewgal ni ala mi juwata. Juwato? Ah, holɗum woni visma e gorko? Min gorko? Mo Allah addani kam fof. Babiraɗo walla cukalel walla? Min mo Allah addani kam fof yo tan jiɗɗo mi mbaɗɗo respecté. Hay babiraɗo? Mo Allah addi fof. Won babiraɓe ganduɗa moom ɗum jogiiɓe ɗiɗo ɓe ɓene ɓetake de. Ah bon? ɓene goto ɓe matawe ɓe mimirte ko leggal jungal faami de eyi faami ɓe moom radduɓe no feewi nani mbeɗa hokkuma defa nani eyi sohla jeego
sikkat ko ndeysaan wonaa noon yaari min mi talan ɗum Hulay merde. Hulay opa mi nana an. Hala bam ma jamma hala bam an mana ba kam upade mi daji hulay. An dum ko jam. Mi na tampe ni kam. Hein? Bam ma so yinno yide ma borne fade mum ara. babam so yiɗino yiide mi ɓorno paɗe mum ara kono min mboɗo jogii droit anndude babam min o wona Ulay ko woni haydara aɗa woya Ulay ko ɗum haydara haalam ko ɗum ayno yeeso ma ngo wayi aɗa woya haalam ko woni haydara de Ulay s'il te plaît haalam ko ɗum ko mettuma homo mbaɗɗuɗa hay gooto kodi mi nga joɗɗa ɗo aɗa woya s'il te plaît haalam ko ɗum pourtant ko haydara de non aɗa wuyi ha guide maɗa ne kewi tefde ndiyam ni noto mi Ulay qu'est-ce qu'il y a ana mbatten mi ñaguima sababu Allah gimmoɗa gara jehen ndo joɗɗen min e ma kalen ala jarani non notomi ɗo ƴeewam Ulay mi ñaguimama immo jehen joɗɗen no kala min e ma waran Allah mi ñaguimama rek immo jehen s'il te plaît immo arñen pourtant haydara de immo jehen s'il te plaît immo arñen wala mi mbaɗani